Assalamualaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka alhamisa hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanin jaama kisal goto fof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yoppo e Sénégal yoppo e aduna o fof ha oɗo rafi Mburos wawa rumtade amen Amadou Moussa ɗum noon subaka fof ko waɗi wadda ba Aissata Ndiaye ne wonde bano gorko Amadou Moussa bisimilla mbani mba debbo pullo a salmitama no fewi a ñaganama Allah moƴƴere ko duwiɗa ko kadi ha rafi o wawa hollude en caggal on duwaw no welimi min noon mbimi ko yo hollu en caggal kadi o ferguiro o yano murɓo andi so tawi borel ma yani guel murɓima tan firti ko guel firti ko wonno toon ko fo rufi donc kankone yo murɓo en tout cas kinde pusa hono ko bona o wawa yaltude aduna o saabu no mbiɗen hankini o tampini aduna o darni kala hunde kadi yimɓeɓe diccimi oɗo saaha te eɗen gandi kala ko dicci ene wayno fayi koye jooɗade walla lelade te kala ko leeli nati ɓosde ɗum noon yo Allah dandu en yettade ɗon sikela ko salmitade mo e subaka Allah tedduɗo salminde kadi yeeɓiyankoɓe men wonɓe e nder kame caggal leydi Sénégal joguiɓe coftal e pellital yebde en kala subaka ɓe en tampata yettude ɓe en tampata kadi mantude e jarde ɗum noon sikela ko wideɓe tan hono kala subaka caggal yettude Allah ko julden nabi Muhammadin ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yettude nene kam e baba jittenɓe kane kono kadi mbiyen ɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuri tengtude ene wayno ko hono ɓeɓe ganduɗa ko Union européenne hadɓe kay Sénégal ne wayno tellade walla ni laade muɗum diwde e dow on ɗon espace saabi noon Sénégal kamni jabtima ɗum ɗon so wiide kay wonde kañumni uddaniɓe kala ko fate banggue espace mum to banggue aérien woni to banggue duule kam e asma uji muɗum noon tigui jayde quotidien udditotama ko noon tigui jayde wi ko gudditgol hono keeriɓi to banggue to banggue weeyo Dakar de ene wayno wokkiti e espace Schengen ɗum ɗon noon ko sanani ɗum tan ne wayno ko leyɗel ɗe ganduɗa ɗe kayne tawe e diwan Europe ɗum ɗon noon jeeyi on sababu ko caggal nde Sénégal naaɓe tigui kaɗa ha joni weyde e dow ɗen ɗon duule saabi noon Sénégal kañumne kadi oɗo saaha hande e jabtima waɗi hono ko mbaɗi ko Pulaar wiyata ko waɗe watto kono kadi waldani e ñamade goɗɗum ko tawte hen ina wayno de ko jaltugol aduna Ousmane Sow Huchar mo ganduɗa kañumne de kadi ko neɗɗo mo ganduɗa o mantiniɗo to banggue ha joni fina tawa leydi meɗen Sénégal baɗɗo gueɗe mantiniɗe ko hanki tigui o hawri e ladial jayde Vox Populi nden ɗon jayde arti koko yewti ko e ko ɓuuri ko mantinade hande e nder jayde e leydi men Sénégal ko jabtowol ngol ganduɗa ngol Sénégal jabtima hono goomu Union européenne nde witande ko Sénégal waɗi Europe e to banggue liste noire ɗum ɗon noon Dakar de jabtima hono kadi so uddude ko fate banggue hono asmanuji muɗum kam ha joni e weeyo ngo e nder ɗe leyɗe ɗe ganduɗa ɗe ko nogas jeeɗiɗi taweteɗe e nder Union européenne ɗum ɗon noon Alioune Sarr mo ganduɗa kam tigui woni jagorɗo tambiɗo weeyo ngo e yaaha garta dow holliti wonde de ina wayno ɓe jaɓata ha joni ko siklede hani e fawede goɗɗum kamɓe leyɗele Afrique naaɓe ɗum ɗon noon o holliti wonde de ina wayno situation to banggue continent o woni dunde nde ina wayno heɓani nokku ha ko ganduɗa ko eɓe kadi tigui weyde e dow asmanuji toon to Union européenne Gabon kamno kadi jabtima yabɓi e felo Sénégal so uddude keeri muɗum uddande ɓeɓe ganduɗa ɓe ko Union européenne goɗɗum ko tawete hen de ina wayno koko goɗi docteur Mohamed Lamine Sy kollirɗo wonde de gartuɗo e guittugol kadi ɗe so wiide wonde laamu ngu ina foti haalande ɓesguji ɗi gonga wasa tigui memde ina memto goɗɗum ko tawete hen ina wayno de ko vacances paranoɗo wonande kay hono gouvernement leydi men Sénégal horejo Macky Sall holliti wonde de yoɓe gandu vacances ala ko ligguey tigui jojji saabu ina wayno gollude beele ina hebto ko wasno ko libération daw nden ɗon jayde ari koye oɗo mboroso Covid 19 ha joni ɓeydugol ko fate banggue hono kawuji ɗi woni tan raɓeteɓe kono kadi e mayoɓe hen ɓe ɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe kolliti wonde sappo e goho neɗɗo hawriɓe ladial e temed tato e capanɗe tato e jeenayo ina wayno de yiyaɓe ne gondi e rafe ɗum ɗon de ko e nder balɗe tati ɗe jawtuɗen ɗo ɗe kono kadi ɓe garti limore hanki capanɗe tato e joyo ñawɓe oɗo mboros Covid 19 ko tampuɓe woni tan goni ko e to banggue réanimation kono ɗum ko noon e nder windere nde ɓe kolliti wonde e nde yontere nde jawtuɗen ko tolni e temedere capanɗe jeegom ujunere e woni kay ko raɓete ɗum ko kala ñalawma mo Allah addi e nder nde yontere nde jawtuɗen jayde l'observateur ko wi jayde groupe Futur Média kañum ari koko yewti ko e jogogal oɗon mboros coronavirus kono kadi Sénégal jayde wi
ko hoorejo Macky Sall o saha hande de woni koye saha musɗo cattuɗo kono kadi paalirɗomo no fewi foof noon jii on sababu ene wayno di ko wasdemo jogade hoorejo jagorde woni premier ministre ɗum ko caggal nde o itti ɗum ko tolni hande hitande fawde saabi noon yoga yimɓe cuuti konngudi suwide wonde ɓuuri jojjude o saha ko artirde hono gollal oɗon premier ministre beele kay omo wawa tigui hoybinanede ɗen ɗon golle goɗɗum ko tawete hen ina wayno koko yetti ko hande érecteur Thioub mo ganduɗa kam tigui ardi toon to i kaddu université Cheikh Anta Diop de Dakar so wiide mabɓe de ina wayno sa hande o woni ko e tabal gam ittude yogaɓe ganduɗa ɓe kay koɓe golli munen mantinaki e nder hono on ɗon nokku ɗaɓɓirɗo gandal Dakar Times ko wi hande wayri ɗo de kono noon tigui wadde saabi nde arti e oɗo subaka hande nde ari Covid-19 e dunde Afrique banggue hirnaki kala e kuuɓal nde wiide ko ɗiɗo signuji ɗi ganduɗa manam tan ɗeɗo maali ɗe ganduɗa ɗe jiyama tawi ko maali ɗe ganduɗa ɗe kay handi ko jeddude kala ko fate banggue hono kay erali kamniɗi walla erali kulɓinoji ɗi ganduɗa ɗi eranoma kay fewde Afrique ha tengti Afrique de l'Ouest so wiide wonde de kulihuli mawɗi ina joga jayde arti hen ko ɓuuri yajde so wiide de wonde ko Afrique de l'Ouest ina wayno janggui e oɗo boros biteɗo Ebola tan ujunnaɗe ɗe e sappo e nayyi woni 2014 saabi noon hande o hono Afrique de l'Ouest ɗe ina wayno heeɓi wadde maîtrisé manam tan tamde sifa kamen gon ko oɗo rafi saabi noon kuluhuli jogonode ummade e windere nde wonde kay wiyede Afrique ina hulana kono tan de ɓe kolliti wonde ko yiya ko e o saha hande yeddi kala ko fate banggue ɗin ɗon kuluhuli jayde le soleil jayde gueddiri nde o saha hande ari ko yewti koye oɗo plan mo ganduɗa o ko plan kesso to banggue ɓamtare e guendi woni dowridi ɓe kolliti wonde noon ko chantier je keesi woni tan ko gollorɗe ganduɗa ɗe kay ko eɓɓoje keese tigui caggal duuɓi nogas joyyi ko oɗo nguɗo gomo wiyetego penade o sahande lomtima ɗum ko wiyete ko hono penade dete ɗum ɗon noon saabi ha yewtere mawde wadda e Mamadou Djigo gardiɗo tigui hono gonɗon gomo wiyetegu enade so wiide makko de ina wayno de oɗo plan kesso hande ene jigui guesa muɗum mawba ba foti remde e oɗo plan Sénégal émergent woni e ɓoore Sénégal ɓamtiɗo gonaɗo e oɗo saha hande ko jayde lasati nden ɗon jayde oɗo subaka hande ari koye alahaali ko yuti koye dokkirgol kayitaji woni licence to banggue awo e nder maaje leydi men Sénégal gomo ganduɗa ngo goyi ko darigu gam wiide ɗum jaadani hen gonɗon nde o saha hande ne wayno de en jiiɗi nawde ɓe ganduɗa ɓe kono dirteɓe GPS toon to assemblée nationale saabi noon ɓe jiidiri e Mamadou Diop Decroix goto serɗiyankoɓe moɓe kolliri kay wonde yo on andude ko ɓuuri hande duuɓi capanɗe nayyi e ɗiɗi nguɗo gomo wiyetego GPS o saha hande de ina wayno nana roni ko fate banggue systéme colonial woni tan ko yetti ko e wonnoɓe ɗo ina kay goni e saaha jimaɗi ina woni ha joni e ƴogde walla mbiyani awde e nder maaje leydi men Sénégal tawi alda yamirore kono kadi alda tigui e gueɗe mantiniɗe ɗum woni ko jayde fini dawri e oɗo subaka hande jayde stade uddototama ko noon tigui nden ɗon jayde oɗo subaka hande ari koko yetti ko e potirangal ganduɗa ngal hande ina faɗa toon to hono Angleterre ko Manchester City kame Liverpool premier et deuxiéme Liverpool mo ganduɗa ƴetti tigui championnat ha waɗo saha hande saabi noon jayde wi ko Sadio Mané de ina fada hande toon to hono Citizen manam tan de e stade mo ganduɗa o ko Manchester jeeyi ɗum ɓe kolti wonde noon ko Mané de o saha hande ina gasa marque hono bit muɗum jeegoɓijo mbo kay foti markande ɓeɓe ganduɗa ɓe ko City naɓe kono ɗum ko Jurgen Klopp holliti wonde de eɓe jogui koɓe poti wadde no fewi hay sinno wona loggude bituji kono kadi Pep Guardiola arti hen ko guuɗi so wiide wonde yidde mabɓe tan e oɗo saha hande ko wadde gueɗe mantiniɗe goɗɗum ko tawete hen ina wayno ko Kalidou Koulibaly Liverpool holliti wonde ɓiɗo Sénégal najo ina tiiɗi no fewi to banggue joggu saabi noon ɓe gacciti kala dossier moɓe dewruno e Koulibaly o saaha noon final o woni ko hakkude Manchester City Paris Saint-Germain e Manchester United woni kay wonɓe fondirde o saaha ɓiɗɗo Sénégal najo ina wayno ko ɗum ɗo woni ko tongi kelle gadanero ɓini men jayde je o subaka Aissata noon tigui Amadou gareten koye eɓɓore wonde woni tan uddide banggal gueɗe rendo Amadou hande noon no udditirɗa ni ko hen gareten woni tan ko ganduɗa ko uddugol frontiére uji hakkude Sénégal e Union européen haɗani Sénégal tan e leyɗele goɗɗe ɗum noon Amadou ɓe gaddi ko e wiide mabɓe Sénégal ne jeeya e leyɗele ganduɗa waɗani maîtrisé rafi o kono Amadou ko hawni ko woni hande ɓe udditani dame guure leyɗele ganduɗa wurno Sénégal kawoji leyɗele ganduɗa ko maayi toon mayani Sénégal leyɗele ganduɗa ko Sénégal woni safrude ko e Sénégal koyɗe woni yaɓɓude ɗe ɓe jaɓɓani ɗum
Amadou e bangal oɗo rafi ko noon tigi ko ɓuri hen hawde mi seeɗa ko leyɗele limtade ɗo ɗe ene mbawi yamirede ko wayno ene hen Maroc ene hen Tunisie ene hen Algérie ɗe leyɗele fof hande gardi Sénégal to banggue limore Covid 19 limore heɓɓe e limore mayɓe e limore heddiɓe e safara ɓe ɗum ɗon ene ɗeɓi hawde en seeɗa goɗɗum kadi ko toon to Canada ko toon to Géorgie mo ganduɗa ko goto e état ji ɗi ganduɗa ɗi ne tawe toon to dowlaji dentuɗi te eɗen gandi hande dowlaji dentuɗi ene jeeya e ko wiyete épicentre woni nokku ɓurɗo hewde on ɗon mboros te ɓen fof hande jamirama ene mbawi diwde mbeya jahano belda e dow espace Schengen Union européenne donc Sénégal e Gabon ene wayno kañumen mbiya onon di on mbaɗani maîtriser rafi o ɗum kadi ko hunde ganduɗa eɗen ɗaminno ɗum guila ɓooyi eɗen joguinoɗo ɗin kulhuli wondene ma gas rafi o so gase e nder windere nde walla ustima woodi ko accita wiye yogo e leyɗele kañumen ɗe ene wayno kañumen ha joni maîtrisade ɗum ɗon te ɗum ɗo eɗen gandi ko hunde ganduɗa ɗo ene hawni seeɗa kono kadi ko ɓuuri hen ko yodde e ngal ɗon baɗal kono Sénégal jabtori par ce que pamirɗe ɗum ɗo ko ene gasa Sénégal mataw ene Sénégal e Gabon ene gasa wonde gartam mabɓe ala ɗo no fewi to banggue yaaha garta saabi noon ɓe mbaɗiri hono noon sa haaɗi noon neɗɗo nadde galle ma donc sa haaɗi neɗɗo nadde galle maɗa an donc so tawi o hattima hono annen nadde galle makko wadde firti kono mbinomi nanni Sénégal o waɗi ko waɗe watto waldani e ñamade donc ko jabal ngol ganduɗa ngol ina fonno wonde saabu Sénégal ko leydi hono leyɗele goɗɗe ni no Union européenne hono jogori dalilu wiide mi yiɗa ndi leydi naata espace am kañum Sénégal kadi aussi ko on hattan jogui eɗam gartam walla mbiya e ngal ɗon pilital fonno jogade wadde en jii état o ummimi hen darima no fewi eɗen ɗamino ene gasa ɓaade Sénégal waɗi noon ene wawi kaldigal waɗa so kaldigal waɗi ɓoyata ɗum ɗon uddite kono kam ko réponse mo ganduɗa eɗen joni ɗum no fewi noon tigui Amadou ko réponse ganduɗa eɗen jonni ɗum te koko ganduɗa hande Amadou mamem kala mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Sénégal walla ɓiɗɗo Afrique saabu so ƴeewama leydi ganduɗa to yetti e rafi e to yetti e mayɓe saabu mayde kam no foti foof Amadou ko mayde saabu mayde tan woni basal ɗo yettiɗo guure keddiɗe udditanaɗe jettaki ɗon hande ɗeɗon leyɗele udditane ɗe wiye ɓeɗo mbaɗani maîtriser walla tawa kamɓe koɓe anduɓe hen ko ganduɗa minen min ganda ɗum hen saabu minen chiffre aji min tottaɗi ko hen min nagata ko hen min kalata te ɗiɗo chiffre aji wona ko ganduɗa ene jaari wiyede ndi leydi ma udde ha joni ɗum ɗon ni koko ganduɗa ete mataw ko mbiɗa ko soɓe jewtide koye mabɓe maɓe jittodir kono koko ganduɗa ete hande ne foti addude yewtere kono sone udde Amadou yo jeeye eko ganduɗa ene wadde fulla e fayida kala ko ganduɗa ene natanno yoɓe nanggu ɗum saabu so tawi e banggal gartam kamɓe ha joni ko natanno ko ene naata so yimɓeɓe natani alanaɓe hay goto probléme kono noon woni haala ka koto banggal gartam yo marchandise mabɓe produit uji mabɓe jokku nadde e nder leydi ndi ɓe kada amen minen yimɓe amen e bagasuji amen natoyde toon Amadou aɗa andi ko décision ngaji ɗi ganduɗa ɗi kala e saaha ina adda jiibore e nder windere nde no mbinomi ni ene waɗi ko wiyete décision mo ganduɗa ko décision intérêt personnel ene waɗi aussi ko wiyete décision kono intérêt général manam hebde hen gartam e mbaɗi ko dindi kono kadi ne wodi gartamam min tan ɗum ɗon noon woni hande ko ganduɗa ko fotano wonde won gollodiral mawgal gongal hakkude leydi Sénégal e Union européenne won gollodiral e kuutiral gongal ngal Sénégal nafataɓe kono kadi won koɓe nafata Sénégal donc won certaine décision ngaji ɗi ganduɗa ɗi mbaɗani arrangé hay goto woni hay goto alana gartam ha tengti e leyɗele ɗe ganduɗa ɗe ko jokkodiroje gosodiroje miijoji to banggue plan foof mo ƴewɗa to banggue économie to banggue tourisme to banggue ko way noon saabu hande eɗen jingonɗen koye relance post covid ha tengti e yidde yaltude oɗo mboros coronavirus kono en jaani fof hol dalilu en tout cas mbo Union européenne jogui gam hadde ɗe leyɗele weyde e dow espace mumen te kamɓe aussi eɓe jogui uddita nder dame leyɗele goɗɗe États-Unis Canada hono mbinomi nani Géorgie ko noon kay leyɗele goɗɗe ganduɗa ɗe so tawi koɗen deftiɗen waddene firti ko won ko ganduɗa ene soomi less ko hulono ko en tout cas ko ɗum woni ko jogoto artude ɗo e dow hoore Afrique hulono wonde so tawi oɗo rafi ko ɗo ummino e Afrique walla ko ɗo ɓurno sabbinde ina wayno tawanno en ndiwi ɗo tawanno ko Afrique hande jopama peɗeli ha wayno leydi kono noon ko Allah waɗi ko kadi aussi yato ko ɓuural saabu en jii diwan Europe ko raɓa toon kono way hewde ko may toon kono way hewde diwan Amérique ko noon diwan Asie ko noon
Afrique hande ɓuri famɗude e to banggue rabaɓe e joguiɓe rafi o donc so ɓen kadi aussi duttama mbiyama oɗon kaaɗe ha joni lumbude e keeri e taccude e nder guure walla e nder leeɗe amen ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde ene hakkille jaɓani ɗum en tout cas noon tigui Amadou ko poɗɗen haalde hen kone yaaji kono en garat tan e wadboniyankoɓe tawde couvre feu ittama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon tan nden agression ji fuɗɗiti e diwanuji kewɗi ganduɗa hanki ɓe pawi juuɗe mabɓe koye ko wayno Pikine Médina Sacré Cœur e diwanuji mbaɗi noon fo Amadou hanki wajiɓe ko ummiɓe tigui gam jokkude ligguey mabɓe ko noon caggal lebbi tati kamɓene koɓe jooɗi ɓe dillani no fewi eɗen gandi en meeɗino wiɗɗo haysono tawi kam confinement o ene moƴƴi walla couvre feu ko way noon ene moƴƴi won kadi aussi wonmo ɗum bonnani ko heewi kono kadi wonko ɗum addi to banggue gartam wonande ɓesguɗi ɗi to banggue kulhuli sawo en mbayri ɗo nande ɓe keftanama to ɓe mbarama ga ɓe juwama ga ɓe gujjanama ga ɗum ɗon foof wayri kono jamma beɗɗo ɗo o no mbiɗa ni laaɓi kewɗi hanki avenue ji mawɗi gonɗo e Dakar ko gulali illukali ko keptugol ko piigol e ko way noon taw jomumen jogui ko motoji ene mbaɗa ko beela saabu en gandi nden kulhuli ene gonno saabu laaɓi ɗi ene mbaɗi koninkoɓe dadiɓe ene daari eɓe gandi soɓe jalti walla wodi ko mbaɗi hono hojom tata koɓe jaggama kono noon ɗum ɗon ittama hande kamɓen aussi aɓe mbaɗa manam aɓe gabbo ko hunde dandeɓe nde ko tolni hande lebbi tati saabi noon kamɓene o saaha hande eɓe gummima no fewi te en gandi kadi aussi wona o jamma tan ene wayno ɗum ɗon kadi ha joni dartoto eko fayi arde ɗen ɗamini vraiment ma ɗum hulɓina no fewi en tout cas ko wadde erago e laamu ngu hay son tawi couvre feu ittama ko wiyete ko patrouille woni saaha fo yirlade e beddadi ɗi gam wadde soɓeɓe ganduɗa ɓe ko population o kala saaha ene goni e juuɗe ɓe waɗoɓe gueɗe country ɗi ɗum ɗon kadi ne foti ha joni wonde goƴaji mabɓe no fewi noon tigui Amadou ko ɗo tigui kanneten roɓindu Diaydeli meɗen hande ko tottude on aadi tan gongol no subaka fo ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banugol ko Amadou Moussa Anne en gaynata ñande foof jarnude on jebgol no jeɓirton eno kettortoɗon Ayaw Pindi TV saka noon e émission moɗon roɓindu moɗon Diaydeli ɗum noon ko Mati Simal heɗanno en hande banggal e banggal caméra o e tawtogol Wadi Sow